Aya. Allez. Ɓikkon am, ko woni mi ɗaɓɓa woni kam? Daɗɗi kam. Ndaa ko woni e ma. Mi yaha min o haa mi woni. Si mi accii ma ko suudu hiɗa waali, wota antu wota yaltu. Si ko ɗum heɓuno wano non, min ko honno mi geɗo? Machine. Hino lan ɗo, hino lan ɗo. Mi waali ko suudu haa mi ronki. Ko ɗum non mi yalti ko yaasi. Hannde kadi, no wulla mbiro. No wulla mbiro hannde. Non, arrête. No wulla mbiro. Toi, s'il te plaît, s'il te plaît, je suis là, je suis là pour toi. A faami? Ko famata fus heɓata ma. No hay si ma pinani ma. Na anndi fus heɓata ma. Mais ko ɓe innata ko woni ne ala. Ɗum ɗon lam anndi. Si ɗa mari neene, hara ɗa mari aduna ma on fof. Ɗum ɗon lam anndi. Kono si neene ma waalike maayi, piiji kono to yeɓoyte. Ta hula e hunde o heɓata ma. Accu noon ɓiɗagol, accu ɓiɗagol. Ɗum no wulɗa ɓiro mayji. Mi yiɗa yawgol mi arta. Parce que annda ko no mi yahanno ko yastu. Donc, sago si mi arti, ko en fiju jalen. Mais si mi tawi ma hiɗa susino, maɗa waɗa piiji gono toon ko hoore ma, min ko no mi warata hannde kadi. Mi sago si Allah e wooti annabi mi torike mi jeejima. Fanni ɗo wondi ɗo, mi yiɗa yiwgol ɗa wula. Ko mi arteno ko laawol. Fotti e ƴeewowo lunette. Ɓe lan anndi ɓe tama no wonirno. Donc, mi tawi mi ɗaɓɓan ɗee ɗo lunette. Moy, ko wattoɗaa kene fii hen non. Parce que lan anndi ɗa sooda. Mi watta lunette. Non, arrête ça, s'il te plaît. Wata mi soodu piyum kum fii ma, inna watta. Majid, accu mi watta lunette. Oy, selu ɗon, selu ɗon. Ɗon moƴƴan ma. Dari ɗon ko laɓana. Non, non. Anndi ko ay jo laɓa. Anndi si mi heɓano maare tan suudu. Mais. Kono non weltata, sawan ko yaa. Ko en fiju jalen. Ko wiyata mi ko moosi, min kadi ɗum ɗo waɗi lan. Ay naata suudu ñaam. Walla mo ñaama, ndaran ko ko. Majid no laba. Moƴƴa non kadi. No laba moƴƴa. Min mi alaa labaɗo goo. Ne. No laba. Merci ma sa. Laba moƴƴa. Moƴƴa. Allahu Akbar. Bappa. Sa wiilam bappa. Bappa o jaara. Sa wiilam bappa. Mi ɓuccete ɗo jooni haa yo. Mi ŋattete ɗo haa yo. Ene ko an joogiɗa ndiyam, iɗa fempiɗo, iɗa hippammi ndiyam ɗam. Bappa mi salligoto woni, mi juuloya. Ko an joogiɗa ndiyam, iɗa fempi, iɗa hippammi ndiyam ɗam. On to woni satande ɗe. Eh? Non, non. Satande ɗe non won ɗon ɗa. Si a luppike la. Bappa! Si a luppike la, mi warete jooni. Accu, accu nani. Ɗum ɗan ɗon on ɓarminiiɗe. Hiɗa fempiɗo e joogal ngol la, faccanko. Ko hi'oowo de yaata jooga, hiɗa jooɗi, hiɗa hippammi ndiyam ɗam. Ne. Mi salligo mi yaha mi juuloya. Acce bappa. Mi luppike ma jooni. Bappa, hara mi luppi. Bappa. Mi yewtike ma ya sonjitan ka. Hannde mi tawtita mema ɗo sintere ndiyam, mi hennike ma ko de hoore ma mi tappata hannde ɗa ka. Mi maayani. Ñande ta mi tawiɗa memita ɗo sintere ndiyam. Ɗe takke ma mi taƴay. Miɗa ƴettu fu koye tappoy ko yiɗa ndiyam won. Hiɗa mema. Hiɗa mema. Hiɗa mema. Hiɗa. Woy bappa, bappa muññe. Hiɗa mema ndiyam. Bappa muññe. Wongo jonnuma. A mema ndiyam. Bappa mi taw. Bappa mi taw mi yetti. A mema. A mema. A mema ndiyam. Ko moy mi a ƴettu. Senta ine jooɗi tun ɗe ƴoogata. Ine jooɗi tun ɗe ƴoogata. Ɗe ƴoogata. Ko memi ko fii finti an ndiyam. Memi fii ndiyam mi wayto makko. Ndiyam an kam memetaake. Ndiyam kam memetaake. Ndiyam an kam. Mi dani jonnele lekku ngal koy jooni, bappa. Ndiyam an kam memetaake. Bappa, jonnele lekku ngal. Ɓe joɗo. Taƴe. Taƴe ɗe pat. Taƴe. Taƴe. Bappa, jonnele lekku ngal. An se acca. Si acca. Si acca. Si acca. Ko mi waɗata sappo. Si acca. An si acca. Ko mbo wiya mema ndiyam ɗam? Bappa, moƴƴe. Ko mbo wiya mema? Mema tana ndiyam. A mema ndiyam. Si acca. A liɓay lam. A liɓay lam. Oh, bappa. Ñande tawi ɗa mema ɗo ndiyam. Mi beppinti ayo. Donke ma on. Donke ma on. Donke ma. Donke ma. Eɓe. Maayi ɗo. Maayi ɗo. Yewtude ma haa mi feeti. A wiya mi yiya mi bara ko nduuɗaaɗo. He? A wiya ɗum. Ko mbo wiya memu ndiyam an. Wan joogi. Wan joogi ɗan ndiyam. Mi waɗate mo. Bappa, wallana mo. Bappa, wallana mo. Bappa, wallana mo. Bappa. Bappa, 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 leggal am ngal, leggal am ngal, bappa, bappa, Majid, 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 Majid. Ɗo Majid. Miɗo welti, miɗo duwi kadi. Yo Allah fewnu laawol maa ngol, so a yehi, waɗa doy. Suɓaa ko jooɗoɗaa, annditaa mo suɓaari ko jooɗo, o immoday e ñooɓe. Jooni noon, hino oo jiwo ɗo. Mi ƴettanii ma aadi, mi wi'i mi dankoto mo. Mi etoto fii makko hara o holaari, o weelaaka. Mi wonda e makko ɗo haa ñande Allah newni ya yiltito ɗo. Wonaa noon ya yewton kadi jooɗoɗaa, miijoɗaa jooni piiji goo. Ko feƴƴi kon feƴƴi. Sa yehii tun wakkiloɗaa, annditaa barki no ɓaawo ma. Ñande fini weeti o jaɓa aamiina. Oo ɗoo, Allah waɗi o yiɗindiri. Kono sa yehii jooni a wakkiloyke saali on sansi, ɓay fuɗɗotaako ko fuɗɗi, hattata ko fuɗɗi, e laawol ngol moƴƴoyi, a artoyi, a taway kadi piiji buy hoyi. Hawritoya min kadi ga, hara mi eɓɓandike kadi piiji buy ko meɗen ɗo. Donc, ɗo jooni Majid, wota huunde maafide. Ko Allah taaginoy ma wo, ko wonɗaa ton. Ko Allah newnan ma ya ƴettu adda wo, addu men jaɓay. Mi débrouille. Kono si heɓaaki kadi jokku golle ma ɗum jokka haaju ma. Mi kipay ga ko accaa ko ga, mi kipa kadi fii amen ga. Mi hunnanay ɗum. O jiwo o wonay ɗo. Huunde ta maafine, to suusi makko nani. Nani? O mi dankoto mo ɓaa ɓiɗɗo an ɗi. Baabe, min kadi. So dankanike lan baaya. Haray alaa ko wonnaa lan. Ɗam anndi noon kadi. Ƴettiri baaya ɓiɗɗo mo reedu. Pelle, pelle. Woto noon kadi o añanta baaya goɗɗum nder ɗo. Mi watta, mi watta ko haala. Mi watta. Awa, fii Allah e wooti annabiijo, durke mi jeejii on. Fii Allah. No joytorɗo noon ɓiɗɗo mo on. Joytorɗo noon baaya. Awa, si Allah jaɓi. Nani? Mi dankoto mo moƴƴa noon. Mi piyataa mo, mi sonkantaa mo. Kala ko o faalaa, mi waɗana mo kadi. O accataa ma ɗo, o aray. Ko yaadu ni na mayde, wota wullu. Wota wullu. Wota wullu. Wota wullu. Ko yaadu ni. Ko yaadu. Ko yaadu na mayde, wota fesu. Wota fesu. Wota fesu le. E yaade yawa. Ta wullu, jiwo, ta wullu. Ko yaadu ni na mayde. Kala ko faalaɗaa, haalan baabe. Wallahi. Mi waɗante. Wallahi. Déjà, ni ko ɓe woni ɗo kon. Ɗa mari baaba ɓa, ko yanñu bara. Wata fus ma pine. Wata hula e fus. A weeletaake, a honataa, fus mankirtaa. Wani la wonde baabe na. La andi non kadi baabe na kala ko ɓe haali ɓe waɗa.